Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, njalte, coynoɗe Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. O gorko mo ñarogal fulɓe, daraniiɗo leñol, mo yoomata, aamata, dariiɗo jemma e ñalawma subaka e kikiiɗe, nguleeki kam e jaangol, taccoowo jolɗe, juuwa e kebbe, diya e fardadeeji, lumbo e kala caangol. Ngol leñol ina jarani mo waasde ɗoyngol ngam heɓde foddeeji maggol. Yo a wuur haa kuufa taaniraaɓe e njaatiraaɓe ma. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawbaare, ina hawra 16 lewru juko e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meeɗen.